sultare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to wenduluma belela elimana samba alusa samba hola jammi bamburu jammila buna kon waktu yoni hato cienela kame ñaaru wala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hoorejo jagorɗo leydi ɗi kame jagorɗo gueɗe e nder leydi jacingolamu hanki jillima yogay gollorɗe BRT mo ganduɗa koko bonnono bonande bonde saga seppoji bannoɗi ñande goye ɗiɗi duɗo henna lewru ɓe mbaɗi hen ɓeeto ko bonna hen ko kala to leydi Mauritanie keerol hakkude leydi Mauritanie kame Mali wuro wiyetengo Modi Malala jaɓɓima kene tolno e capantato e jeetato doga molto en taw ko iwɓe toon to leydi Mali ene dogui worɓe joguitiɓe armée ji to leydi Mali jaafoɗon accident musɗo kañum waɗi e lawol RN6 ɗum waɗi koye hakkude fana kame kona bogo ɗin karuji ɗi giwi ko toon to moftiɓe natodiri koye camion goto jelnuɗo jawdi naridi kene tolno e 15 neɗɗo heddima e oɗon accident to leydi Guinée Conakry Oumar Silla ene wonde Ibrahima Diallo lundi yankoɓe laamu wonande génie militaire nangganoɓe coga kene tolno e lebbi sappo accitama hanki caggal nde ɓe daara yeeso baara ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no fewi lebbi sappo e kaso kala ɓe mbaɗama acquitté taw ala kala koɓe nanguira so wona koɓe tumano umminde seppoji ha waɗi wargoji kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Ghana Uganda ma jaaha to Tunisie kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen cabune laabal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum lamlame baaye puƴe jokkodire cabune laaɓal e lallitare joni jiitoɗa hen hoore maɗa cabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi aɗen jogui jumri weldi kewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cawiɗo kala cabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardugol sohna Habi Saar hakkude nawele e demmankani ɓe mbeeɗi juuɗe mabɓe faade cabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hebde cabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tongoɗe maɓe kalane to tawata cabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare sappo e nayi korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar
to karallagal weltare tv ha mbawon larde nate mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba no jayde mon holliri joni caabune laaɓale lallitare ari ko soccude ɓalli ittude puƴe itti tasa itta lamlame itta baaye itta kala ɗum noon kala jokkodire ɗen tongoɗe mayɓen ko laaɓi kañum e gorel taya kam e ko yadata e ɗiɗon fannuji kala hoorejo jaagoɗo leydi Sénégal hono Amadou Ba hanki waɗi jillu mum kame jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu to Guédiawaye ha fenma Gaddayi noon kadi Liberté 6 ha faymata Petersen kame yogay nokkuji taw ko gollorɗi BRT mo ganduɗa wonande dañino caɗele e kala saaha so tawi kay seppoji mbaɗi weeruji mum gueɗe mum ne kewi duppede heele ha tenti noon ñande goho ɗiɗi nduɗo henna lewru seppoji gulli jaw bannode leydi ndi o saaha BRT kañum e hoore mum heedano hen caggal to banggue wonande duppede helede e bonnede kala kono kadi kanko hoore jaagoɗo o yillima yiiri ɗum yitere makko o holliti ɓe mbaɗi hen ɓeeto golle kala kam aɓe nawtana wonande laamu ngu ɓe jurinto hen ɓe ƴeewa oɗo saaha hol peeje batteɗe haɗeɗo hen gueɗe ɓuura wonde ndemka e kisal kono kadi hayso tawi woni heelama haɗama kala duppama hatta wonande dat ƴettaɗo doggol wonande ɗiɗo hen bisuji rappiɗa joɗɗi lumbotoɗi yoga e booli Dakar ma lumbo ɗo e lewru décembre taw kadi koye ndeɗo hen hitande so jomiraɗo haaji jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu holliti ma ɓeydu sembe nden kay kisal dadiɓe gendi leydi ndi to banggue BRT ha ɓuura kadi wonde nden ka e kisala sur sarɗiji ndo leydi Sénégal hanki Mansour Faye darima yeeso sarɗiyankoɓe kam woni jagorɗo ya ngara booli less wo arti ko fate banggue désenclavement wonande nokkuji lobbiniɗi juukiɗi mettuɗi yaade laamu ngu yidde ɗum oɗo saaha ko wadde taliji ɓaleji yoga e nokkuji ha tenti noon nokkuji ɗi ganduɗa so ndungu ari yaltude weeɓata hayso wona ndungu yaade mum weeɓata ƴellidde faggude mum wonata hunde wemde saabu on ko remete toon taw wawata yaltude woni otoji kadi mbawa yaaha ha toon hayso neɗɗo jibini beele yalta ko caɗele walla ni ñawɗo ene satti no fewi ɗum o holliti mawɗo ndi darde muɗum ko yidde juktude ɗiɗon nokkuji kala won nokkuji puɗɗiɗi won nokkuji gasɗi won nokkuji gonɗe miijinede wannede ɗin fannuji ko fate banggue financement ji ɗiɗon booli gam juktude wonne guure ɗum noon ko capantati nduɗo hen lewru nden sifande ngaluji fuɗɗoto beele kadi ɓiɓɓe leydi mbawa yitade koye mumen ko fade banggue nokkuji men ɓurɗi lobbinade kanko on jagorɗo ya ngara booli less woni Mansour Faye wa artiyankide o namda ko fate banggue BRT wona ɗiɗo hen bisuji jogoɗi lumbade yoga e booli Dakaru o holliti wonande dat taƴaɗo taw koye décembre e ndeɗo hen hitande ko nden latoto doggol ɗiɗo hen bisuji hay so tawi woni teskama hen won e caɗele suudu towndu daranidu haqqe innamade to Genève taw tambi ɗum koloni wonande joguiɗo konngol nduɗon suudu caggal nde yaltini konnguɗi mum faade gouvernement mo leydi Sénégal hollide ɗum fandare mabɓe ko laamu leydi ndi yo wat loskoji luggi no fewi e nder ɗin loskoji kene tolno 16 fittandu heddiɓe ñande goho e ɗiɗi nduɗo hen lewru seppoji bannoɗi ɗum ko caggal nde ñawore Ousmane Sonko yeni duuɓi ɗiɗi e kaso nden noon ɗin fitinaji mbanno ko nde enquête aji luggi mbatte hen hande hol waɗɓe ngalɗo hen baɗala ko wona ɗum ko noon jagorɗo gueɗe caggal leydi woni maître Aissata Tall Sall jabtima wonande on laamu leydi Sénégal sohlani woni tuuma walla woni konnguɗi walla woni goɗɗuma sohli o saaha ko wasde yonnede ngalɗo hen baɗal baɗal nder leydi Sénégal yiyede worɓe ne joguiti fetilaji ɓene kela ene bonna joyi sababu ha pittali keddi hen ko adi kala ko wasde yonnude ɗen hen gueɗe so tawi noon yimɓeɓe cofnani gollitta tan ko yo losko waɗe ko maayi ko firti ko addi maayde nde ko alay saago ɗum sofne ha wasa yodde e guesa yimɓeɓe wonande leader tekki Mamadou Lamine Diallo Dawriyanke kettinaɗo yogay médiaji mo ɓumnata konnguɗi mum e kala saha farnude mawɗo leydi ndi Sénégal ko fate banggue laamu leydi ndi holliti ko candidat 2024 o holliti omo ɗamini so tawi ɓiɓɓe leydi ndi nangganimo koyngal ma wawa fawde leydi ndi e nokkuji ɗi ganduɗa taw kadi ken wawa yaltinde leydi ndi e caɗele caggal nde kuppa signal jayde wiitende Walfadjri caggal nde ɓe jirli
oɗo sahaɓe kolliti ɓe joƴƴini pelantuji mabɓe ngam yiddeɓe nawde état mo Sénégal to cour suprême wullitade toon to fannu ñawore ko saabi oɗo saha fodde mabɓe ne yaɓɓe kadi ɓe gullitima suudu ñawore towdu darniɗo haqqe innamade windere oɗo saha holko saabi ko fate banggue wonande gueɗe mabɓe ne dartine jeheten ko hatton to AIBD wonande goto dillowo e Pastef gardiɗo ɗum fannu toon to aéroport to ɓiɗeɗo Oliviera Boukla kam nanga wedda e kaso taw kadi ganduɗa wi noon ko avocat makko Moussa Sara holliti wo noddino fitinaji kadi wo nodditi ko fate banggue wallidde ɓen a seppoɓe UCAD université Cheikh Anta Diop kame yogay duuɗe jaaɓi hatirde gonde e leydi ndi Sénégal koko jokkata jangde mumen hayso tawi woni duɗal ngal université Cheikh Anta Diop oɗo saaha mo gonɗen koko helani duppa ko heewi ne bonna kono haɗata to banggue pédagogie o koko jokkat TP et TD wonande koko jokkat taw ko jangde en ligne wonande ɓen jangguina ma jangguina to banggue internet ɗum noon fuɗɗoto ko 15 ñalawma janggo ha 15 lewru fandu nogas e nayyi lewru fandu ha capantati go octobre taw kadi ko nattoygola wonande jangde duɗal manggal hitande ujunaji ɗiɗi nogas e tati ujunaji ɗiɗi nogas e nayyi laatoyto koye novembre no yaltiniri oɗon bertidi walla no yaltiniri wonande ngolɗon cimtola jagorɗo tambiɗo oɗon fanno tribunal Jurbel weddima e kaso wonande biyeteɗo Serigne Khadim Mbacké mo ganduɗa jangguinowo toon to Touba jofaɗo peɗeli ene waɗi viol kene tolno nogas e jeetato ɓiɗɗo debbo hay Imrol Qaysi kay feni ko wona ɗum ko noon darima yeeso bar wo yeddi ha memi leydi wonande nogas e jeetato suka debbo kala waɗani ɗum viol holliti ko complot on complot waɗi ɗum ko finoɓe legal makko ngala holliti saabi ɗum ko ɓen jiɗamo ha tentiɓe juldata e nder juma mo halfina guila kay juma itta waɗa jungo maggo won wonɓe toon jiɗamo jonakamo jiɗani wa ardo ɗumen ko ɓen mbaɗi on complot ɗum noon juge o haqqille mum daɗi kaɗon haala hanki weddima Mamadou Kasso waali toon jamma makko a gaddiɗo keddoɗen koɗin fannuji Pikine Guédiawaye wonande tribunal mum parquet holliti kene tolno e 116 taw koye nangganoɓe ñande goo ɗiɗi seppoji bannoɗi taw kadi ganduɗa koye nder Dakar ene Dakar e hoore mum kene tolno 116 nangaɓe hen 160 ko mineur en ne hen ko élevaɓe janggoɓe kamɓe noon won hen hettaɓe kono kadi udditama hen ko fate banggue enquête judiciaire mene ha ande hol wonɓe caggal mabɓe gartaten koye tambiɓe golle yogay magasin uji taweteɗe Dakar Ziguinchor nde leydi ndi Sénégal kala ɓe kolliti kede tolno e magasin uji jeeɗiɗi taw koɗi hinde Auchan woni ko heela duppa ɗum noon ɓe jaltingol cimtol ko ñande 12 duɗe hen naleeru ɓe kolliti kene tolno e 300 taw kadi ko joom galle e joom suudu gollotonoɗo e ɗiɗo magasin uji ma heeb galle mum jooɗo ɗum noon ko ɗon e fewnidde walla ni caɗele goɗɗe mbawi heftade hen ko wona ɗum ko noon conseiller national des patronat tambiɓe ɓen ɗaɓɓoyoɓe joomen ngaaluji ɓe garata golloyde ko leydi ndi Sénégal ɓenne kadi jaltini cimtol ɓe kolliti ko bonna goo ɗiɗi e ɗiɗo hen seppoji bonɗi ko yettima 100 milliards ko préji franc CFA taw kadi ala ko tekki rondi ɗum so wona ɗiɗo hen fitinaji baɗɗi e nder leydi ndi Sénégal keddotoɗen koye nder leydi Sénégal tekkere ene luuɓa no feewi hakkude yeewi askan wi kame yaadiɓe taxaw Sénégal ɗum ko caggal wonande Khalifa Babacar Sall nde nottoyi noddando mawɗo leydi ndi Sénégal ko fade banggue dialogue national oɗo saaha gonɗo e haalede nder leydi ndi Sénégal yeewi askan wi hollitino yaadiɓe ngalɗon moɓodiral hay goto woto yaaha kono noon Khalifa yehino ɗum jeeyi sababu noon ɓe ndiwi Khalifa e moɓodiral yeewi askan wi ɗum koye conférence mabɓe vidéo moɓe mbanno ñande altina nde e tawtorede Ousmane Sonko taw koto banggue conférence vidéo en ligne kamɓe kala yaadu mabɓe tan ko oɗo hen Khalifa Babacar Sall woto arte yeewi askan wi Khalifa général mo Mourita kala subaka won dogonoɓe ɗuma yilli toon hanki taw koye jillu dabɓu no feewi ko ambassadeur mo leydi Maroc woni Hassan Nasri waɗi toon jillu mum gam salminoydemo e juurademo kanko Khalifa jogorɗo yuɓɓinde ñalawma khasayida kame jangude Qur'anil Karim beele ɓerɗe julɓe ɓe jaam ene arta hen jeheten ko hattan to Ziguinchor
taw yintona musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabruji garandi en to sigen sore ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar on calminama e dennangal hetto e Weltare TV. Kabruji garanɗen ɗo e nder Ziga Sor eɗen gandi débat gulɗo waɗi ɗo hanki e radio Zig FM hakkunde APR yakare e yeewu askanɓe walla mbiyaɓe Pastef. Holko ɓe gaddi ɗum ɗo kamɓe Pastef naaɓe ɓe mbi kamɓe dey waɗata tan ko ma élection o poussé fodde duuɓi ɗiɗi saabu kamɓe parani saabu eɓe gondi ɗo joni élection o ɓallima hay goto maɓe paranani ɗum noon président de la république il faut kaɓɓede hen duuɓi ɗiɗi wawa wadde élection o kañum wasa tawtorede e élection o waɗa organisé élection o laaɓa ceer nde ɓe puɗɗa wawde nandirde. ina wayno APR yakarnaɓe mbi yoɓe kaal gonga o saabu kanko Ousmane Sonko o yaltini haala o wi palat B yoɓe ƴeew palat A o wawa yaade woni kanko o wawa yaade woni koye juuɗe palat B o soɓe ƴeewi ɓe mbawa wadde ɗum organisé kamɓe noon yeew askan ɓe mbi ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo ko Ousmane Sonko tan namdama kadi holɗum justice gonnoɗo ɗo no tawtorama o wi yimɓe namdi holko waɗi Ousmane Sonko waɗede galle muɗum sukoyaka o wi hoto yimɓe jejjito Ousmane Sonko ko lebbi jeegom sirsi adi waɗede hakko makko ma mbayñang il faut que ɗin ɗon lebbi jeegom wiyano o lelota ko e kaso nden ñawore adi il faut que nden ma timma ha para nde Ousmane Sonko wawa fuɗɗade duuɓi mum ɗiɗi hakkude mum e Adji Sarr so ina wona walla wonata ɗum woni noon kamɓe ɓe jii ɗum ɓe mbaɗi feere mabɓe yo élection poussé fodde duuɓi ɗiɗi beele président de la république ina gayna mandat muɗum kanko Ousmane Sonko o gayna cukɗi makko ɗi ɗum no woni débat gulɗo hanki baɗɗo ɗo henna hakkude mabɓe ɗo henna so tawi en garti eɗen gandi wonko kewno ɗo henna en kaalin lycée Jululum ɓe naatino toon ɓeɗo jaggaɓe ɓeɗo tatoma en kaali inɗe mabɓe holi oɗo Abdullaahi Diatta eɗen gandi kanko woni directeur ɗo e Bignona e professeur Moussa Diallo oɗone kañum ko to e Jululum woni e Abdou Koli Diatta ɓeɗone kadi one woni ko ɗo e Marsassoum ko ɓeɗo ndenduno naati e classe to e Jululum ɓe jaltini élève ɗi ɓe pi musoji ɗi ina wayno kamɓe de ñawore mabɓe yani eɓena tolili e kaso joni noon kamɓe élève Bignone ɓe mbi tati memata jeenayyi il faut que ɓe jalta saabu toon wona place uji mabɓe woni place uji mabɓe koye école ɓe yo jaltini ala ko mbaɗa e hunde ina wayno école bac baɗɗo toon o e Bignone e diwan Bignona ina wayno hunde nde ɓe kollitino famɗi ina wayno bac technique o fodde nogas joyo Bignone e diwan Bignona hikka e ɗum famɗi no fewi eɓe jahano haaɓe gona capantato capanɗe nayo ɗum noon hikka ɓe kolliti e ɗum famɗi no fewi ɗum ɗo woni ɗiɗo kabruji garani ɗo e nder Ziga Sor e ko taari Ziga Sor musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabruji ɗo foɗo radio Zig ɓe jokkodire Sar Abdoulaye Saar yo Allah fewande jaam. Amadou Ishaqa Kebe golle man jooɗi peewi sen giwi to leydi Sénégal paaɗen ko to leydi Mauritanie wuro wiyetengo Madi wiyetengo Modi Malal ne tawi kerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali koye municipalité Mahmoudia walla mbiyana Hamad waɗɗani Kankusa no feewi walla ni waɗɗani wuro wiyetengo Al Tabal kene tolno e capan tato e jeetato famille ɓen goni fusɓe galleji men dogi ngam wonande kala saha fitinaji baɗoji e nder diwan leydi Mali waɗɗani kerol hakkude leydi ndi Mali kame leydi Mauritanie ngam yiloyade jaam banggue leydi Mauritanie ngam teskede kala saha joguitiɓe armeji ne ɓaaƴa woni guure ne ɓattito toon oɗo saha kama ko ɗum woni ko teska e ndiɗon mbaadi hoorejo jaagoɗo leydi Mauritanie Mohamed Bilal Wul Mashoud bannoɗo jillu muma hanki to leydi Sénégal ko janggi ko alawo jofti koto lamorgo leydi Mauritanie ɗum ko caggal nde jonde mawde waɗa to leydi Sénégal ñalawma hanki o e gardugol hoore jaagoɗo leydi Sénégal kono kadi koɗo teddiniraɗo oɗon ñalawma ko leydi Mauritanie kanko hoore jaagoɗo leydi Mauritanie o yuɓɓini toon walla nde ɓattake makko mo sakti toon on conférence o holliti Mauritanie ngaloji mum cuuɗiɗi e nder leyɗele kono kadi Mauritanie ne jogui dawrugol ngol ganduɗa ne gollodira e yimɓe e peewal Mauritanie dari ngam haɓade ko wiyete mbuñaari kame rewnude wonde golle gollodirteɓe ndi mbaɗi rewani lawol Mauritanie so tawi kay gollodiri e ɓen joomen ngaaluji aroɓe gollade nder leydi ndi e fannu mina
gueɗe ɗe kala ndewnete koye lawol ala kala ko siggete rewne banggue Mauritanie jogui ngal jaɓɓal ngam marde e moftude ngaalu leydi mum wonande génération garoyo beele kadi wawa naftorade tawno Mauritanie ne jogui pétrole et gaz kono ɗeɗo hen gueɗe kala jeeya koye ngaaluji janggo jogorɗe yeynade Mauritanie ha ɓuura ƴellitade e nder haalande makko kanko hoore jagoɗo leydi Mauritanie to leydi Mauritanie keddoɗen ambassadeur leydi Russie taweteɗo to Mauritanie kanko on biyeteɗo Boris Zelko waɗi haalande mum hanki wa arti e jillu jagorɗo affaire étrangère mo leydi Russie e nder leydi Mauritanie woni Lavrov holliti on caggal nde wonno jillu muɗum e nder leydi Mauritanie caggal nguɗon jillu dañi ɓamtodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni leydi Mauritanie kame leydi Russie mbawi kadi ɓattodirde mbawi kadi ɓeydade wawde gollodirde mbawi kadi wawde rokkodirde jiyande to banggue développement mawɗo no fewi ɗen gueɗe kala jogori latade koye jonde wonande riso Afrique jogorde latade jafuɗen nogase jeegoma nogase jeenayyi toon to leydi Russie ɗum noon hoore leydi Mauritanie ma tawtore ko nden kadi andete cifande kewɗe jogorde latade hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala jagorɗo Mauritanie to banggue transport yagara arti e laɓɓitinde wonande pont uji ɗiɗi gonɗi e darnede hakkude kay heyɗi kame maqama toon to état mo gorgola ngam yidde tigui fabade ɗiɗon laabi ha ɓuura yuɓɓude yagara o holliti golle ɗe oɗo saaha goɗɗuji no fewi ɓoyata gasa kono kadi ɓe kirjino ɗin société ji joguiɗe ɗon golle nde ɓuurata yawde gaynude ɗumen ko adine ndungu ngu ene toɓa nde tawno so tooɓine gasa kadi ma ñiddu haron ko wawde jokkidde walla ron ko ni wawde wadde ya a ngara finoɓe to wuuro finoɓe to diwan maala wonitongo afto ɓenne kadi kolliti jeggui tan ha maayi ñallata ko waɗɗade bamɗiɗe gegga ne jaahay ceene nguleki ne heewi hendu ne heewi kono kadi oɗo saaha caɗele mabɓe mantinide ko ndiyam ala ɓe gullitima laamu haaɓe tampi beele keeɓa ndiyam ko caɗele beele keeɓa ɓundu wonno ndiyam ni ko caɗele oɗo saaha ni wona addoɓe diƴƴe ne jeeya kono kadi ne seere mabɓe ha ɓurtiɓe erima laamu ngo kamɓe de ɓe jeeya ko nder gendi ndi kono ɗo saaha yiddeɓe kamɓene ko ndeɓe keptinte e sahara holliti wonande gouvernement mo Amérique ene jogui miijo nawtude yogay migrant en taw ko arɓe toon nder leydi Amérique kono kadi teskamane hen Mauritanie naɓe teskama kadi to banggue département woni responsable américaine ɓe kolliti guila tan 2022 ha yettiɗo hen teskama Mauritanie ne jeeya e leyɗele ɓurɗe nadde nder leydi Amérique ɗoɗo sanan miijo ko ƴewdade wona no wiiri e sahara nden jayde beele maɓe gartir yoga walla ala ko wawi wonde kala eɗen duwo tan yooɓe ɗacco jomumen a ndeeƴa ngollo to leydi ndi Mauritanie keddorɗen ha joni jeheten to leydi Mauritanie keddorɗen garteten koye mayde oɗo hen suka gorko to kadi ganduɗa ko bal yooɓino fittanu makko toon to ɓoggue woni koreji Mouhamed Lamina woldo Samba mo ganduɗa e nder seppoji bannoji leydi Mauritanie caggal mayde biyeteɗo Oumar Dioba ɗin seppoji bannoji toon to ɓoggue ha kural yooɓi fittano koreji makko kollitti ɗo ha hitande ɗamtidaki e topsi waɗede ɓiyumen kamɓe ala koɓe cohli so wona lelawal manggal yo waɗe hen ko ɓuuri yawde beele gueɗe ɗe kala ɓuura rewnede lawol ɗum tan woni koɓe ɗaɓɓiri e nder ndiɗon mbadi sengiwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali accident musɗo kañum waɗi hanki o e lawol RN6 hakkude fana kame kono bogo ɗum noon ko karuji ɗiɗi giwnoɗi ɗon ɗo mofti ɗo aɗi mbaɗa transport en commune hawre noon ɗi potti koye camion goto dogowo dogdu ɓurtudu no fewi ene jolni beyi baali ene jolni nayyi on camion noon ko on ɗi natodiri kene wona 15 fittandu heddi hen 32 gañim hen gañanɗe musɗe no fewi koolaɗo kuuɓal fedde gotago windere woni Antonio Guterres kam woni gardiɗo loni wo holliti ñande 29 duɗe hen no lewru ma mbaɗ lulde mabɓe kamɓe ɓeena tambiɓe nden kay kisal windere nde gam yurnitade wonande munissement la faji mabɓe mbulaji tawi to leydi Mali beele hitande ma ɓeyde hen caggal wonande mandaji mabɓe gasi ha laaɓi attaque jangu wannogo
ñande aljumande waɗɗani Tombouctou haala faji mbulaji ɗiɗi jeyaɓe toon to Burkina Faso mbasi en pittali mumen Al-Qaïda ko kañumen jeyti nguɗon jango animateur biyeteɗo Mohamed Baccule ɓuɗandirede Ras Bacca procureur hanki nde o dari yeeso baara yidde mum wonande ko yo taƴane duuɓi tati e kaso ferme taw o yiyata nangue kanko on noon wonande Ras Bacca mo ganduɗa nanguiraɗo caggal nde o yaltinno konguɗi makko nanga guila 13 lewru mars e nder ndeɗo henna hittande ɗum ko nde o wino gonnoɗo hoorejo jaggoɗo leydi Mali jaltuɗo aduna woni Soumaïla Boubey Maïga koko wara e laamu wonande transition ɗum ko caggal nde wedda e kaso sala safrede ha ñawi nawa to clinique toon wasi fittarum ñawore makko noon jogori yanoyde ko 30 nduɗo ene lewru kono kadi ko wona ɗo jafuɗon jogori eno ko 12 lewru fandu wi avocat makko biteɗo Kasum Toba kono kadi on procureur ñaagui ko yo taƴane duuɓi tati e kaso sababu ko yaltini ko kaayi Bamako yeeyoɓe e commerçaɓe hewɓe de jonni no fewi won hen kadi kolliti ɗamininoki ni wonande kaɗolano jordi puɗɗi ka wadde yagara muma gila jeenayyi nduɗo hen lewru woni aljuma jawtuɗo hen o ɓe kolliti hen weltare mabɓe mawde no fewi ha tenti noon ɓen commerçaɓe ɓe kolliti soɓe comoyima to Bamako beele ɓe gadda ɗum to Khaya ko caɗele mawɗe no fewi kono ɗo saaha ma wonanɓe beelema mawɗo no fewi laana ko ganduɗa so tawi ko Bamako faade kaayi ko altina ne wonde aset ko altina ene wonde alhamisa e aseɗa ko nden ka iwata Bamako altina ene wonde alhamisa ne wonde samedi woni hen mbiye lundi jeudi samedi ko nden ka iwata Bamako so tawi noon koto kaayi faade Bamako ka iwat toon ko mardi ɓene mbiya talata aljuma vendredi ne wonde dimanche woni aleda nden ka fayata to kaya taw kadi ɓen syndicat tambiɓe lawol laana jordi kolli hen wonande jonni oɗo sifa no fewi sen giwi to leydi Mali paaɗen koto Guinée Conakry Oumar Silla ɓurandirede Fuñe Mangue taw kadi ko kañum woni coordinateur mawɗo FNDC wonande moɓodiral Habibe Alpha Condé 3e mandat Habibe kadi waylo tugnorgal gendi leydi ndi guilay laamu Alpha Condé ha yetti laamu militaire woni CNRD hanki ɓe daari yeeso bar hakkude makko e oɗo biyeteɗo Ibrahima Diallo kañumne ko jaadiɗo FNDC kamɓe kala ɓe nanganoma guilay 2022 ɓe ndumba ken tolno e lebbi sappo ɗi kala hanki nde ɓe daari yeeso bar ala kala ko juge hollit sona waɗi ɓe accitiɓe ha laaɓi kono kadi koɓe nanguirno ko kala tawa wodani wineɗoɓe kamɓe jeeyi sababu yuɓɓinde ɗin seppoji ha pittaji kewɗi keddi hen kanko Mar Silla o holliti ko dadiɓe gaari demar galle makko naati puggi suudu makko nde o yalti o tawi ɓen murni ko ɓen ƴettimo ɗon nayi o beddiyimo kaso kono kadi o holliti ma o noddu moɓodiral manggal no fewi gam hollide ɗeɗo henna penale ko bonde neɗɗo jaggue dumɓe lebbi sappo taw ala ko wi ala ko waɗi taw koko takka ɗum ɗo henna ɓe ɗaccirta dani e henna hay seeɗa sen giwi to leydi Guinée paaɗen koto Côte d'Ivoire jillu Sassou Nguesso horejo leydi Congo to Abidjan hakkude makko e nando makko Alhassane Dramani Ouattara ɓe mbawi sifude cifande jonde no fewi ko gila to Abidjan hakkude makko e jayndiyankoɓe wa arti e dogde koyɗe jaam hakkude Afrique naɓe kami Russie ha fenma toon to Ukraine wo holliti so tawi kay ko sete Afrique naɓe toɗɗaɓe omo hen kanko hoore makko jogorɓe yaade toon to Kiev lamorgo leydi Ukraine gam haaldude e Volodymyr Zelensky ko fate banggue oɗo henna guerre ñande 17 nde maɓe jaa toon to Moscou maɓe jooɗodo e Vladimir Poutine mbawa yewtidde e makko caɗele ɗo hen guerre ɓe kolliti Afrique deƴƴata tan ene larda ɓe dani hen taw darata ko hen keddoɗen koto Abidjan mango to ɓooli kewɗi jippiɗi toon jeeyi sababu yimɓe joyo ha mbasen pittali men toon to yippo go ko wala ɗum ko galleji kewɗi mabbi taw jaadi koye ɓakke hewɓe noon finoɓe e nder Abidjan heurima wonande laamu ngu nde wawata ɓeydana men darde sabu ɗo sa koye kulhuli mawɗi ɓe goni siftinde ɗon ko adi ndungu ne ara météo mo leydi Côte d'Ivoire jertinino finoɓe yoga e guure ha tente Abidjan nde mbawata hen tade nokkuji naɗɗuɗi no fewi sabi koliti to ɓolli maɗi ɗi garda e kewendi mawdi no fewi to Burkina Faso wonande biyeteɗo Dambi Ba kam wonno hoorejo leydi ndi baɗaɗo kuddata tawde mo kudda ko capitaine Ibrahima Traoré waɗa exil toon to Togo Lomé
o holliti yiddemo ko artude nder leydi makko Burkina Faso siftindona kanko ona Paul Harissa wonde goo dambi ba kam wonno kuddata Hokmar Kirsiya Kabre kanko waɗimo kuddata capitaine Ibrahima Traoré o holliti yiddemo ko artude nder leydi makko to leydi Ghana cikko hoorejo leydi Ghana biyeteɗo Mohamed Baoumi o yeddi ha mi leydi yogay médiaji leydi hollirde mo jogui double nationalité kayitaji leyɗele ɗiɗi o holliti ɗum wodani siftino leydi Ghana saɗa jogui double nationalité a jeeyetake yogay poste uji mawɗi tene kanko fandare makko ƴamde lefol laamu hitande fande nde taw koye sumgoji tijjaɗi e nder leydi Ghana to Uganda département américain erima yimɓe muɗuma yahoɓe toon to Uganda nde ɓurata rentade no fewi sifti noon hooreji leydi Uganda na wino kuulal karmugal no fewi harminde kala kene wiye LGBT plus taw ganduɗa ko ɓen wiyeteɓe gorkati en debati en gondigu ngu rewani lawol to banggue sariya no yamirirani gondo e gorko walla debbo e ɗin fannuji kala nanggaɗo kaddi gurdam e kaso walla gueɗe cattuɗe paye mum Amérique erima yimɓe mum nde ndentoto ndiɗon leydi ɗum ko caggal nde ɓe gofi jamma e ñalawma yo ittugal kuulal so ittani koɓe bonnoɓe faggudu leydi makko kanko Yoweri Museveni wo holliti ɗum ƴeƴƴinanimo koɓe mbiyata ko tan rewandu ne wofa haɗata ngeloba yaade haaju muɗɗuma ko wona ɗum ko kankon Yoweri Museveni hoorejo leydi wo yeddi mayde makko ɗum ko caggal yoga e médiaji nde jaltinno heccanki wonde o yalti adun ɗum ko caggal nde o testano tawa mo jogui ñaw biyeteɗo coronavirus o hollite mo wi weng omo ɓuuri hayre sellude omo wawi dogde omo wawi diwde omo wawi fiide cowti caggal e yeeso kala sen giwi toon paɗen koto Tunisie tato yaadiɓe parti Ennahda mo islamiste en hen go ko sahabi Atiqa Ahmed Mashiga goɗɗo ko Youssoufa Nouri ɓeɗo hen tato natani gueddere ñamata jarata jaggaɓe guila tan sappo e ɗiɗi janvier 2023 guilɗen mbaɗa e kaso kamɓene ɓe kolti ɓe ñamata ɓe jarata so wona gueɗe ɗe kala laɓɓine joolam jaɓeri Arabie Saoudite holliti ma yuɓɓino conférence mawɗo no fewi ñande sappo e jeenayi ɗo hen lewru on conférence fati koye Soudan gam teskede caɗele mawɗe taweteɗe toon beele kadi windere nde tambiɓe to banggue fannuji guura mbawa tawtorede oɗon fannu beele kadi wallidde leydi Soudan ha yalta e caɗele kono kadi ɗum ko caggal pelgodiral généraux ji ɗiɗi gondiran e foɗodirde ma tawtore wonande oɗon fannu Qatar Égypte Allemagne ma mbaw tawtorede tambiɓe nden kay kisala to banggue guura Arabie Saoudite keddotoɗen wonande prince héritier Mohammed Ben Salma ma wat jillu mum nogasi ɗiɗi nogasi tan ndu lewru toon to Paris lamorgo leydi France to galle l'Élysée lamorgo leydi ma o hirtotono Emmanuel Macron cifande kewɗe ma mbaw siifede toon to Cuba ko toɓoli mawɗi gaari toon garde keneli ha jeeyi sababu yimɓe jeegomo mba sen pittali men ujunnaje yimɓe hewɓe geggina e galleji mumen to Grèce walla mbiyen to Grèce tonne kadi ko laana walla nde ɓen migrant en ɗannotoɓe ɗanle ndewan lawol yooli kene tolno capanɗe joyo e jeenayo migrant en mbasi hen pittali mumen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanɗen kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena